Editaɓe Sudu ko da Radio International Abuja, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamin ihande barkamin iftuko hadar ko da Radio International Abuja. Iga ɗo'o lamorde Lady Nigeria. Ko da Radio International Abuja ɗon wadana on kubaruji e rafotoji iga lesɗe fere-fere dar duniyaru. Domin ta taffantati e go'o. Iga jamdi zetati yogo zetati e reta. Wakkati da Nijar Nigeria Kamaru e Chadi inda an kadita Usman Aduwari taskiti fo dango on taskaranti amin di hande aran da ku baruci duniyaru di hande inanta Umaru Aliyu aran da ko e kubaruji din ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu yaari ngilla kanyalomaje ɗiɗi ha lesdi Qatar. Ɗum ɗo yela heɓugo famral ngal darnata yite hakkunde lesdi Isra'ila be Hamas. Mobgal kawtal lesɗe duniya tabitini ummatore Palestine ɗunde on maayi wakkati ɓe haɓananno jaɓugo wallinde ha Gaza. Jotta bo nda kubaruji ɗin ɗi fumaji. Ardiɗo lesdi Nigeria Bola Ahmed Tinubu yaari ngilla kanyalomaje ɗiɗi ha lesdi Qatar. Yaake ngilla man ni lesdi Nigeria be lesdi Qatar waɗan jungo dow famral ngam sattingo filu be sobiraku fere-fere jetati. Nder nyalomare mako arandere ha lesdi Qatar wato hande Asawe. O yaari ngilla ha saare tariha lesdi Qatar wato Qatar Museum ha Doha. Fodde ko Tinubu fuɗɗa yaaruki ngilla ha nder lesdi Qatar ni iga aran Kenya jumɓaare o waɗi gidal be minista en gomnati mako ɗoftuɓe mo yaago jahangal man. Nder minista en man woodi ministajo hakkilanki shanu ceede be nanta jahol yeso risku lesdi Nigeria Mustawale Edun be ministajo hakkilano shanu risku jamɗe tilimɗe baaliɗe lesdi Musta Dele Alake be ministajo hakkilano shanu jamu Professor Ali Pate be ministajo hakkilano shanu luɓe Madam Doris Uzoka Anete be ministajo hakkilano shanu yasi lesdi Nigeria Ambassador Yusuf Maitama Tugga. Ɓawo saare tariha Tinubu yillan hukuma hokkowa wallinde lesdi Qatar wato Qatar Foundation. Qatar Foundation tiggama nder hitande ujunere be temere jeenai be sappae jeenai e joyi bo nga ɗo hokka wallinde nder lesɗe duniya fere-fere ha be Nigeria. Jango alatto jam Tinubu yidata be laamiɗo lesdi Qatar. Hukuma hakkilanki jamu diwal Kano fintini taskara yerɓuki lokotoro en malla bo likita en wancoɓe tokkita ci'e ngam wiɗitiggo futtago oppere nyawu andirangu lassa fever. Diwal Kano hoosi jabrugal man on ɓaawo oppere lassa fever mbari yimɓe 6 ha diwal Kaduna keddindirangal be diwal Kano majum. Komishinajo diwal Kano hakkilano shanu njamu Dr. Abdulkadir Labaran Yusuf we jabruɗe man hoosama ngam heftugo futtago be nanta faddago nyawu majum iga law. Jawleeru mobgal kawtal lesɗe duniya tabitini dow ummatore Palestine en ɗunde on soyi yonki muɗum wakkati ɓe kaɓananno jaɓugo wallinde kare nyamdu ha Gaza. Dede wakkatire soje en lesdi Isra'ila bo tabitini omtango ummatore man yite be bundugaji hama be motaji konu. Soje en Isra'ila majum wi waɗi non ngam dalila rentuki ko'e muɗum. Wato haɗo kadi holli wakkiɓe bundugaji on haɓanta rentuki hoore muɗum iga
weelaaɓe ɓe jogaaki ko kuɗol tefooɓe nyamdu. Bolwowo etana tokkal jaami'en mobgal kawtal lesɗe duniya heɓuɓe nastugo gallure Gaza man mbi'i ɓe tawi yimɓe ko ɓurata 700 ɗon mbaali ngam jaɓuki nyawndiigu be gaawaje woɓɓe ɓe ɓurata 17 haa nyawtordu Al-Shifa haa Gaza man. Ardiiɗo lesdi Amerika Mr. Joe Biden andini dow o ɗo yela Israa'ila be Hamas heɓan famral darnugo konu haa Gaza foddeko lewru sumaye dara. Biden andini non haa yake wakili'en Hamas be ɓe Israa'ila ɗon larta sharɗuuji famral kesal ngal lesɗe duniya wurtini haa ɗum tefi darnuki yite hakkunde bakkeje ɗen ɗiɗi fuu je bakinta nyalɗe 14 iga darago lewru sumaye. Nonnon bo ɗum ɗaccan kare wallinde nyamdu nastana gallure Gaza man bana no jayndiyan kewol Reuters andini. Haa fahin nder famral man woodi yofugo pursina-en Israa'ila be ɓe Palestine wonɓe haa nder pursinaji Israa'ila feere-feere. Kerol kubaruji ɗin gonde be taskaraji amin luttuɗi. Ayatama Umaru Aliyu kala wakkati fu dede jamdi juitati yago juitati reta jemma agogo Nigeria Cameroon Niger benanta Chad min ɗon gondi e Kode Radio International non bo jamdi jueɗiɗi je UTC yago jueɗiɗi e reta. nder taskaranci amin ɗi hande jotta da taskaram durgol e damal hautade Ayuba Lani ɗo munyal. Heɗitoɓe assalamu alaikum, barka meɗen belirki fotte mon nder taskaran durgol idemal to min daranta on hunde kome mani durgol inanta demal. To hande min Ayuba Lamiɗo munyal arroto waddanoki on taskaran durgol idemal to min daranta on lamar durgol nder diwal Benue wongal wayla cakantara lesdi Nigeria. To mi heɓi yewtuduki igo oto nder waynaɓe joɗiɓe nder diwal Benue sey mo ittinon jonde ginnanki taskaran kam. Aran no inde maɗa? Inde Abdul Karim Duro. Abdul Karim Duro. Na. To an gaynako Duro nder diwal Benue to mi yeyneteno iga de fuɗɗuɗa durgol nder diwal Benue. To no kayde mi kakanni da iyaye wato ɗo ni ummiɗa ɗo mi ummi daga mamaho fuy ko ɗo ummiɗa tawɗa on duranayi. Tabbas ɗo mi ummi mi tawi duranayi. Na to diwal Benue waɗino inde dow fitinaji feere feere hakkunde duroɓe e remoɓe musamman e gomnati Boymawa salinga nga Samuel Oton. To nga wattunongol didangol riwki nayi ko nande e ɗum har wadduki gonnati a Oton yottini laamu dilli goɗɗum gomnati kesum watti wato fuɗɗi laamu e joni noye durgol yarata. To joni dai alhamdulillah in heɓi cigaba e jonde jam daga laamu ɗum joni dai in fuɗɗita e makamanci ira laamu ƴalinoɗum ko waɗi in riwana goɗɗo nayi warana goɗɗo nayi wara goɗɗo nanga kowa e sarki dura kowa e sarki dura iya haade ni i daddage ɗo haade hayni in so'odaki daidai to in joɗotono daga aran denno fu. So wodi kama to jawde o joɗotono e duuɓi gaɗa ton ganni gonnati wadde parti fulɓe wato ɓe ali ɗon ɗum e joni goɗɗe bigeje fu wato so'aka ndi joni haka goɗɗe bigeje so'aka amma woni ton fuɗɗi yaadu kono in fuɗɗi yaadu hay nani barazana kamma ɗuuɗi qisin so'oyki ira
ɗum onni gonnajo waɗi o ton riwuki nayi nange kasheji to daga ɗon hay lortoroy gaɗa ɗin so'oyi wato kama habaru ɗum heɓuno balɗe gaɗa wiki o ma gomnajo feso o hokki fulɓe wa'adu asaweje 2 balɗe 14 ɗo ɓe ɓurto diwal Benue yawwa kubaru ɗum wonno waɗi fulɓe ɓurtoroy gaɗa yawwa kanjum waɗi fulɓe so'oroy gaɗa gari taw nana no hunde yarata to joni dey in ɗon ni kadi nder non ɗum hettani koye waɗata taw coma dalla heɗitoɓe ta'ungoyte yon keɗito taskaran durgol idemal iga ɗo suudu radio kode international wondu Abuja lamorde lesdi Nigeria. Mi fuɗɗi geetomo mayata salatu mako he dow nelaɗo mi dumnata he dow aalo en e sahabo en ɓe mi limtata limtoygo timmina inɗe maɓɓe mi wawata ya Allah wallam ha mi yusɓa mi findina waynaɓe dow durgol ɓe tiiɗa ɓe tiɗɗina ya donɗo durgol ha mi waaje a taskita on marɗo nagge yo rellata fano wurdata nden ta jaɓaye baago nagge a wasmita ngam coyɗo nagge yo duumoyan faa e miccita. to noye nanuɗon ɗum habaru ɗum ga gomnati a kesa wi'i hokki fulɓe wa'adu balɗe 14 ɓe ala diwal Benue gaskiya habaru ɗum kam min nana belɗum ko seɗɗa min dulli ma no min gaɗa bone ɗum yarno in heɓino ɗum wutaki kowa no so'oto woni jooɗo kamma min nani umminayi ɗum saabu ɗum denno ma ay ɗum joni ɗum ɓe umminta ma ɓuri ɗum denno halluki to gaskiya hunde nde umminani min hankali sosai to kama onon fulɓe duroɓe nder diwal Benue to yene tono shawara no hani in tokka ɗi laabi hani in tokka ge so ittoa jonde jam hakkunde fulɓe ɓen onon fulɓe ima remoɓe to ɗum noon joni no hani waɗa tunda minon ɗo min ummi ɗo min andi ko moye woodi mawɓe ko ɓe goodi ɓangare ɗum keddi ɗum durata hetti to da ira non kamati irrara en jooɗodo e mawɓe haaɓe in anda cewa en ɓe goni ɗon wane en keddi wuri kaza to e yi wonnere ko matsala goɗɗum ɓe irrarata e wane haaɓe ma bo to layfi ɓe gaɗi ko goɗɗum noon kamɓe ma andi ɗum maɓɓe ɗum ɗon kamɓe ma en andi ɓe irrarata bo fasali kungiya committee noon bono committee heɓa ɓe in wato meti dow ko ummoy fu hamɓe ɓen arete kamɓe goni magayɓe ɗum may gida en na eyo ko moye to heddi dottijo fu amma no habdana e tigirde mum fu goɗɗum damuwa no wawa ñippa ɗum to mi hay mi ada noon ɓurata shawari an to owa ɗum ni committee wonno gin kowa ɗon to woni into in andi kowa into andi into anda to hay mi ada in i waɗi noon wala goɗɗum ko salorta shawri e on to kama musamman ko andi ko umminoyta ɗi fitinaji ɓurna fu wi'a bonne woɓɓe nana wiya waynaɓe dura bonne ɗume to an a gaynako kama a duro a yi'a a duro to no giruɗa a yiya noon ɗum iri ɗiɗin ɗi wiyata woodi waynaɓe ɓen kama bonnayɓe ɓen ko noon gaskiya haala bonne kewtayi ngam bonne koye wonata koye kewtayi waɗa ira ɗum tsari gomnati waɗa ira ɗum tsari jin tokkuɗon nagge wiyata wonnata nde tsawtsayi amma ɗum hewtada a wiya bonde ɗen har ɗe kewti jin majji watta waɗana fulɓe nonnon kamɓe ni ɓe giɗa fulɓe joni leydi fulɓe gurtanoɓe leydi iya majju na wajin bonne umminta ndi leydi na e gin majju joni haka ko idenni ɗum ma e woodi to ɓe kaɗata durgol kota ladde inde messi na bonne na goɗɗum to ira ɗum ɗon fo ɗo e wadde ira ɗum ɗon ɓe gi'ay kamɓe bo ɓe mbaway ɓe kakkita fulɓe e leydi Benue ɓe jooɗo kamɓe tan to en iya majjum ɗo ɗum ko jonde jam wooduno jawdi hawrita kowa e to heddi jawdi feecantide ladde wala goɗɗe bonne
ñikkotirɗe ɗe wiyata era jawdi ɗuuɗi wonni ko goɗɗum kaza haynira bonnoy koye in dullata ko yiyata en siriotiramo gesa in yoɓaw iya non amma hawrutuki jawdi ndi ndin taggukinde haɗɗuki kowa so'o to woni to kañum fo ɗoyta bonne ɗen i wala ira mo wala ko i wonnuma en hettata wala kam ma jahayɗo hokka hoore amma lokaci ko kowa heddi to woni ko i wonnu i waɗa e bincike en hetta i wani wonni woɓɓe ma kawta woɓɓe jordude to wonnere waɗi ma en andi kawi wala goɗɗum en heɓte to amma ira ɗum ɗum kañum fo ɗoyta to eɓe woda bonne ɗen ma ni ɗum hawritiri fulɓe joni to goto heɓi hoɗoye wurire woyre to duniyaru ko ɗaynu ndu wala keere hay wongo ya tawa hay wongo ya tawa ɗon wa en heɓi to en jooɗoto on to bo dole bonne ummoto damuwaji daban daban to ɗum ni ko yahata on so ngoyno dango gaɗanta samman gomnati e mawɓe ardiɓe fulɓe dow hawta koye en jooɗo jam to ɗum ni gomnati e minon durayɓe e haaɓe ɗum fu en talakawa e makko min ɓe karkashi makko to ni en sirreke jonde jam yiɗi jooɗo jam to o raara mawɓe fulɓe o raara mawɓe haaɓe ɓe nder ladde en jooɗodo en hawta koye waɗa shawari rano e warta bo noon no binoɗe naane ni raaɓe kaza ra kafo wono ko mitinni hi wane onon keddi kaza onon kakkilanta wuri kaza ko ummoyi fu onon to iya shawarida ɗum kokkaymi onon heɗitoɓe fuu iɗo min gaddi ragare taskaran durgol idemal kande e asawere dow darde hukuma suudu radio kode international inde an Ayuba Lamiɗo Muñal mbiyaymi on baalen jam a jarama Ayuba Lamiɗo Muñal min duuɓi am jeɗiɗi nanugo kode radio international ngam wallugo fulfulde be pulaku haragare da taskaram qabli asawere inanta Ayuba Lamiɗo Muñal heɗitoɓe assalamu aleykum barka men beloruki fotta mon nder taskaran kofli asawere to min gaddoneta on kofli woɓe nder heɗitoɓe kode radio international Abuja lildoytamin nden emin ɓilana on natte feere feere inde an Ayuba Lamiɗo Muñal artoy waddanki on taskaran kam na i wonnuki wakkati nda fuɗɗiren e miijo modibbo arandejo dow natal ngal min ɓilani o nder nde e asawere natal wokki lekki to min geni holno ki noddirte e fulfulde wuro mon Ahmadou gila lesdi Kamaru hankoni arandejo bisimillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kode international lekki ke min Ahmadou Mbulay tawete to Kamaru Kamaru leddi ngawde Adamawa min no ƴona lekki ke min no ƴona duɓɓi gotal ma duɓɓi to ɗe ɗuɗɗe mo duɓɓe banni min ƴonata leddi ngawdere Adamawa leddi Kamaru. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wakkatire kofli jawleru KRI ɗum sakira moɗon Saidi Maccuɗi ka ɗo Libreville Gabon mi hofni on wiya ɗo ni derɗawo meɗen maɓɓitan ɗen jawleru Ayuba Lamiɗo Muñal e nden kadi derɗawo meɗen gonɗon gawdere to on pat on kofnama on gaɗanama hayru mi amana Alizaki mi hofnima Abdallah Saudien Alaji Ibrahima Dake Ali ndiyam wami wayrima ma e to kadi kala kirtotoɓe kode radio international keaɗa on pat on kofnama on gelanama hayru joguiɓe nanaji on fof on kofnama e ɗo ni fakat bana derɗa wini duɓɓi e to ɗe duɗɗe bo wiye duɓɓe to banni kadi inchallah ɓe en ñallu jaam
assalamu alaikum heɗitoɓe Kode radio international miɗo hofnama miɗo yelanamon hayru Ayuba Lamiɗo moyal a hofnama yettama yelanama hayru terɗi ko amin Saydou Maccugon ɗo Gabon hofnanam yimɓe Franceville ɓe derɗi ko am gonɗo Yamba Kambulay ɗo wondi ɓe derɗi ko mon Babaray Gawdere Cameroun leggal ɗo ni min ɗo wi'angal duɓɓe bana ha ɗo ɓikkoye may bo ɓaasi to ɗi ɗuɗɗe bo duɓɓe banni to on yettama on yelanama hayru. Assalamu alaikum jawleru wakkatire kofli tawetendo ha Kode radio international Abuja min wiyete goto mo moɗon Tijjani Ahmad Rahaji joɗotoɗo Douala to non emi ƴama jamuji moɗon non en yaba baray kombiyam ɗo Saydou Maccu daga Gabon non derɗirawo goɗɗo to ton Ayuba Lamiɗo muñal Ibrahim Ibro Modake Ali Ndiyamwa Ali Zaki huwoɓe Kode radio international Abuja no ɓe jooɗori on pat mi hofni emi yetta kuuɗe mon emi yelano on kayruji ɗuɗɗi lalle bana mbiɗon lekkiki minon ma duɓɓe min mbiyataki duɓɓi ɓe ɗuɗɗe bo duɓɓe to on gettama on barkiɗinama on gelanama heeru. Toma Dalla Tijjani Ahmad minon ma min getti gila Douala nder lesdi Kamaru heɗitoɓe ta'ungoyte yon keɗito taskaran kofli asawere gila ɗo tutu radio Kode international wondo Abuja lamorde lesdi Nigeria on mbawa lilde kimi kofli mon nder ka'a taskaran kala nyalande alarba fu nder jawleru wakkatire kofli KRI wondi i WhatsApp joni dami surgana on gimol kawral yimoɓe fulɓe Nigeria keɗite jam. Jama'arin ɓe fugari yimoɓe leddi hawtake koɗon waɗanta fulɓe men jomirawo reynule. Jama'arin ɓe fugari yimoɓe leddi hawtake koɗum waɗanta fulɓe men jomirawo reynu lesdi men. Ɓe inde Allah fuɗɗirayni hanko wonde mawɗo men barka Muhammadu ɓi Amina Kode hanko wollilaɗo ɓe fulɓe wala weta Allah mawɗo jawmu yonki barka nabi mawɗo Allah reynu fulɓe meɗen. Dabbayel yonki mako warti bole dayel ko toy ɗum foti e fullo ko gaina bo sai ɗum fatamo boye eren kadi leydi jonde jammin halaka e kana wayam mawɓe fulɓe meɗen toy woni. Fulɓe kan woni yeeso fuu ko ɗume e hamɓe ɗum waddata joni bo ɓe garti ɓawo fuu hande woyi fulɓe ɗum doggata woɓɓe feere bonni inde men bo hinga hande min defata Musa hesji ladduga mi noddi e gawde ko emen. Toma Dalla heɗitoɓe mi yelan nani belɗum go'ol gimol
gol kawral yimoɓe fulɓe Nigeria. Joni da jokken i Kofli Aliyu Dewa iga Gaundere diwal Adamawa lesdi Kamaru. Bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jawleru wakkatire Kofli KRI hofni on fumon mi yelani on khairu Ayuba Lamido Munyal hofni on non woɓe ha Code Radio International on fumon on hofnama on yelanama khairu non fuɗɗira be Alhaji Saidou Maccu mo Gabon Libreville, Abdallah Saudin, Tijani Amadou Modouala, ton non mi hofni Ali Jaki, Ali Dewa, Aliyu Arɗo Labbare on fu to koramon Aliyu Dewa daga Gaundere hofni on. Musa Andal non mi hofni bo be bi'eteɗo oɗo ɗo mo Mai Ganga no wiyeteno go to on fu on hofnama on waɗanama barka. To ɗo min ɗo wiya ɗum ha Gaundere ɗo bi'oɓe leggal ma min ɗo wiya duɓɓal, bi'oɓe lekki bo min ɗo wiya duɓɓi, to ɓe ɗuɗɓe bo duɓɓe ni kadi ɗaɗi man ɓe gasata ɗo bo min ɗo wiya ɗum ɓaasi, to ni kadi ɗum wi'oto kadi. Min goto mo moɗon dalirawo mon sakirawo mon Aliyu Dewa taweteɗo ɓernde on Gaundere nder diwal Adamawa lesdi Cameroon hofnata on waɗanta on barka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sudu Radio KRI inda am Sunusi Shanu Usman Bello Kula daga Gombe State, Nigeria. Mi hofna Ayuba Sarkin Fulani, Ayuba Sarkin Hakuri Lafiya. Mi hofna kina ko e ko gonɗo nder Sudu Radio ndu wakkatije Kofli. Sannan mi honna kila pullo fu mo ha leddi Afrika ha duniyaru fu gabaki go ki lekki ki a ƴamata Mala Ayuba. To minon dai enta ha ɗo hoje amin no min noddirta ki lekki duɓɓi, haqiqa lallai duɓɓi min noddirtaki. Mi anda kadi da yake fulfulde ɗon ɗo wara fere fere, ko ɗe entanere no noddirta hunde fu entanere wakkere muɗum wawai woɓɓe no ɓe noddirta ɗum maɓɓe daban, amma mino enta hojami min non noddira ɗum duɓɓi. To machallah mi hofni kowa e kowa sannumol madalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'are tawande jawleru wakkatire Kofli on kawri sanne ɗo ƴamane ko woɗi sanne en jotta Ayuba Lamiɗo maɓɓe tan en du jawleru Allah ko muñal walla enen fu. To non ti sanne ɗo enɗan min inde am mi wiya Garba Sumanal e lalle lekkil dow ɓe kaali ki lekki ke minen ɗo min jaki duɓɓi woɗɗinde warde min ɗo e Niger duɓɓi ni min jataki ɗuɗɗe maɓɓe e duɓɓe gooti duɓɓi ko ɗuuɗi majjum e duɓɓe. To mi joti on ƴamani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jawleru KRI wakkatire Kofli on jarama on yalli jamde shawrino hande to emi hawna mawɗo Suudu Radio International, Code Radio International, Usman Shehu Usman mi hawni masanena moƴƴi Modibo Ayuba Lamiɗo Munyal, Ahmad Abubakar Azare. To on fu moɗon sakiraɓe mi hawni on jarama sanena moƴƴi. Mi Ayuba Lamiɗo Munyal o waɗani en noyi ɗum noddataki. To minon min noddaki Gorubahi. To mi anda kadi ko en non ki wiyete e fulfulde sayin to en nani igata sakiraɓe on jarama sakiraɓe. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama dalla editoɓe fuɗɗi fu e Kofli Mr. Umar Muhammad min gaddi ragare taskaran Kofli asawere kande e asawere do darnde hukuma Suudu Radio Code International inde an Ayuba Lamiɗo Munyal biyami on bandiraɓe fuɗe fuɗo en gaddi ragare taskaranci amin ɗi hande mo ittiɗo taskaranci amin ɗi hande Ahmad Arab Abubakar Azarai kautuɗo taskaranci amin ɗi hande ɓiliɗi dow yarugo Ayuba Lamiɗo Munyal inde an Khadija Usman Aduwari ya ata on balen jam